Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama goto kala indi mum e yettode mum. En calmini yeɓoɓe Ayaw Pindi TV. En garti e yewtere mon ganduɗa hoorema nde Pindi TV addani on woni wiyetede ganduɗa hoorema jangde pular walla mbiyen janggen pular. Nde Baba Hammata ɗo wanno ɗum noon wadde hande o arani nda hoorema ko dañƴo janayse eɗen mbiya kadi ganduɗa hoorema jawɗo yo Allah yurmomo yaafomo. En garti hande nda hoorema e ɗo e Pindi TV eɗen jewtide e ganduɗa hoorema goto e dawonoɓe pular guila fuɗɗi ha hande goni koye dawol pular woni bamen Abou Samba Diop hande kanko jewteten eɗen jewtete makko so wiyama pular kanko tan hayso ko huccire makko tan ganduɗa hoorema yoni hanti jarani ko hayso ko haalani yoni ala haali noon kadi ganduɗa hoorema tawaɗo ɗo muusiɗo ha ganduɗa hoorema eɗe welɗo dañi yiyen ko muusi yiyen ko weeli foof nda hoorema ko on hande jewten woni bamen Abou Samba Diop. Abou Seydi Diop wima bisimilla ma e yewtere ma janggen pular. Mba gayda jarama min salmini dendagal yeeɗiyankoɓe Pindi TV heeɗiyankoɓe haalirde nde janade technicien ji joguiɗe kaɓirɗe ɗe salminde dendagal daraniɓe pular e kuuɓal ha tengte banggue jangde nde wonno ko ɗum yewta nde haalata ko adi ɗum noon eɗen nelda duwaw faade Hammat Thiam saabu ko kaw makko kadi ko essaɗo ko on yalti aduna ɗo e Dakar wirnoya toon to cuuɗi men yo Allah yuma yaafo hanamo aljanna kono noon kadi eɗen gandi ko gonga haalama ɗo Abdoulaye Elimane Dia Kaladio ɗo Hawrela Dial no wayno kañum ne wirnoyama toon to cuuɗi men Hoore Fonde yo Allah yumaɓe yaafoɓe hanaɓe aljanna kamɓe maaɓe julɓe kala. Elimane Gayda jarama mi tottinma konngol. Heɗo a jarama no fewi e Baba Abou no mbiɗani ko en duunima Demet e haaleɓe foof ganduɗa hoorema woni Kaladio yo Allah yurmomo yaafomo. Baba Abou yewtere men hannde ganduɗa hoorema toɓɓere men ko fayti batte e fedde ɓamtore pular. Fedde ɓamtore pular ko addi fof ganduɗa hoorema ma en jewtu hen to waktu rokki ɗum ko addi ko fof Baba Abou jiɗɗe namdal men gandal holno fedde ɓamtore pular fuɗɗori. Elimane jarama min guel ɗo mboɗo famɗira ni haalde kan haala kono ko jarnade mawɓe darinoɓe ƴiƴam mumen e warañande mumen kaɓa guila ne wiya ko fedde sukaɓe haalpulaar janggoɓe wonɓe France ha garti e leydi men Sénégal gandi so mbaɗi fedde sukaɓe mawɓe mbawa jeede hen batti hen fedde mawɓe guila ko adi ha watta fedde ɓamtore pular ko hunde nde weeɓani haaldude saabu ko yarlita e mawde e saaha mo ɗemɗe men keptinaka e saaha mo kala ko waɗa laamu ne ƴeewa caktirɗe goɗɗe ngala laamu watta guite mumen e pelle ɗe ganduɗa ko pelle baaɗe noon ko wayno MFDC en ko wayno pelle IGOWAF en e pelle goɗɗe baaɗe noon fedde ɓamtore pular nde yiyande ni yiyande dañi caɗele muusa no fewi no fewi no fewi 64 sa ƴeewi woni gueɗe mawɗe to banggue fedde ɓamtore pular yo watta fedde mawɓe sukaɓe fof yo nattu natto noon sukaɓe mawɓe mbawa jeede hen ha hedde 72 en e keɓgol kayitaji fedde nde e ko wadde ɗum foof mbiyeten ko kamɓe yaaɓeɓe yo Allah yumaɓe yaafoɓe hanaɓe aljanna fedde nde sosama no yoga e pelle darde ɗe pelle foti darade adde ballal mum gaga tan wonde fedde ɓamtore pular nde ko fedde nde sembini pelle goɗɗe ɗe gona pular ɗe saabu majje famde ɗemgal e jolfe e ɗemɗe goɗɗe gonnogal ɗo jogingal doole ene wayno kamɓe fof ɓe tawi ɓe mbawa tan hattade saabu ko noon ɗemɗe ko noon mbayata wona kadi anje ɓen ko yiɗɓe koye mumen ina daari ina jiiɗi yo gon sa yiiɗi yo neɗɗo won noon a yiiɗa keɓɗo yeeso ma wadda mo birnuɗa ha fedde ɓamtore pular famin kañum tan wawa yaade o wallodir e fedde sakulle wiyetende Wagadou Jiida e fedde e wiyetende ha joni deften nde bandira men seeraɓe wi ɗumen enen foof ndenten dañen doole sen ndendani en mbawa yaade wadde fedde nde woda nde suusi pelle ha heewi eɗen jetta fedde ɓamtare pular Mauritanie e dental fedde dental pular haalplan to Gambie e pelle goɗɗe ɗe ganduɗa jaade fedde ɓamtare pular ha dañi ko dañi ko. A jarama so wiyama fedde ɓamtore pular a haali holko saabi fedde ɓamtore pular waɗa ko fedde sukaɓe
yanti gonɗa wonti e mawɓe jenti woni fedde so wiyama fedde ɓamtoro pulaar eɗen gandi so wiyama ɓamtoro pulaar ko jangde so wiyama ko jangde hol ganduɗa hoorema jangde ganduɗa ma duuɗe pulaar nde fedde ɓamtoro pulaar waɗi walla fedde ɓamtoro pulaar ko inde tan wonno waɗani duuɗe mara kadi so waɗi duuɗe kadi mata yoɓanno ɓen pour ne jangga walla ala ko yewtita tan wonno a jarama minen min gay koye tawi woɗɗoyi saabu so tawi emin ciftine wonde Samba Julde Thiamen e woɗɓe janggannoɓe nder université gona koye suuɗade ina jangga minen min tawa ko ɗum Mamadou Seydou Amal laminen yo Allah yirma ɗum yaafo ɗum e woɗɓe waaɓe noon ɗum ko nder société nde laamuji jiɗa Senghor no sali ɗemɗe gendiyankoje ɗe ha tengti e caɗele mbaɗino hakkude Senghor to banggue wolof wiide hoto sidde e banggue waɗannoɓe cinéma ji catɗo en hoto waɗe deux goto waɗe ɗewuji ɗiɗi Senghor ko pinal yanke donc so wino liggodo ina wadda e lenggis hen ɗemɗiyankoɓe nder caɗele no fewi koye on saaha musɗo hewɓe sono jangga koma cuuɗo saati noon e dawal nde fende yankede ha fuɗɗi darade yawtu ɗon fedde nde dayi koye ƴiyam sagata e mum fedde nde darno ko ɗum muusi min goni suwaɓe tokosɓe min tawɓe ɗo muusi ɗo ngalu ala gandal heewani laamuji ballitani golloɗe ngala ɗo ina muusi saabu sa ƴeewi nden to banggue jangde nde ko kalɗa joni ko jangde nde teppinoma ɗo ganduɗa jangguinowo namdeteno ko beele jangguinowo holko beele pulaar ne jogoo wattude yobde neɗɗo o ɗum ko saɗede nden kala jangguinowo pulaar ko ɓoccone jaggira sa nani sa nanani a haalama ɗum a yaltinama galle a weddama kaaƴe a ƴami dewgal ma bonna a yeehi ha ndeseɗa dewgal ma itta a yeehi ha canɗa suwa ma wonde ka ɓoccode ɗum firti ko caɗele no gorno jangguinde nde ala jobdi janggowo o yoɓata jangguinowo o yoɓetake janggowo o mi yino waɓe jena buubu en ko yondo kamɓe gummoto ko jammugel nga hay ko sewan balɗe jangga so gayno kota e koyɗe te ko hewɓe wona hunde wemde wonno nden so tawi wo yiiɗi jangguinanede fedde ɓamtoro pulaar nden ko baɗno Mamadou An yo Allah yirma ɗum joguino hunde kañum joguino nden oto men tawi ko kanko joguino oto mo ganduɗa ko oto makko yimɓeɓe ina jaa hen kanko kadi joguino hunde Allah arsugini omo walla hen yimɓeɓe ne jaari guila ko goppi galleji men hay ko nandi hen jangguinowo ko sa yeehi gaddiɗa galle jomwuro walla galle éliman so tawi addama a hollama wuro ngo ko kamɓe jogoto ñamduma e yarduma ɗum wonano ko weeɓi saabu aɗa wawi jippade neɗɗo mo ganduɗa kañum hoore mum joɗum kettani caggal mum sa fayima e mum a dañat caɗele ko wona ɗum ko wiyete ko ndaamu coɗode ko yimɓeɓe piyata mbaɗat neɗɗo o ko wiyete ko ndaamode yo Allah yima Moussa Dieye jeeya ko jarangel ko mawnum Aliou Dieye Moussa jeehino hedde diwan Louga longi toon donki artude e nokkuji heewɓe longima e nokkuji donki artude fedde nde ala passe ko actuellement jomgumen ɓe jiiɗi janggananede taw jomgumen ɓe kadi ngala passe ko gaccitanma ɗo ko caɗele ɓurɗe musde caɗele ɓurɗe mettude ko ɗam gurdam wurano kono yimɓe ne kucci hen ina pelliti ina jarliti gurdam mumen fof ina mbaɗa hen e ɗeɗon caɗele on saaha eyyi ko ɗonɗa wadde nden sa ƴeewi wadde fedde ɓamtoro pulaar laamu ngu waɗa jaɓanano ɗum e nokku he ɗum saabi ala ngaalu koko fiyat tan ɗum saabi ɓe dañi probléme laamu nden e on saaha e saaha momin potti o nden ko ala jaagoɗo kaltinaɗo jangde nden ko 29 rue Vincent Dakar hedde direction Selek ɗo ko ɗon wonno direction alphabétisation ɗemɗe jeegom tan keptinano yo Allah yima yaafo Mbassou Niang ene jeyno e natoɓe defte jangguiniraɗe ɗe oɗo Mbassou Niang yo Allah yurma mo wona tan nalankagal makko kono ko nattiyanke mawɗo mo ganduɗa defte jangguinirɗe adana ɗe foof woni wolof pulaar seereer mandinke joola ɗe fof ko Mbassou Niang natanno ɗum 29 et Vincent donc waɓen Samba Hawli Segen ina goni hen nden laamu alani jaagogal sabu min somi wima ne jangguini tomi guurki koliyaɓe nde nde min jeeyi ha Matam min nawa ko inspection on tan min jogui haaldude wonde jangguinowo pulaar woni goho mo fedde ɓamtoro pulaar addi naati diwan o ko sakket muɗum nde Maymouna Kane waɗa secrétaire d'état à la promotion e men Maymouna Kane wiya yo jangde nde ɓaggoye on banggue kono e gonga 90 nde laamu yacina landaji landa Ablaye Wade e landaji goɗɗi naatti e laamu Abdou Diouf e on saaha LDMPT naati hen Mamadou Ndoye
waɗa jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ɗemɗe gendiji wadde sa ƴeewi gila umma ɗo ala hay jagorɗo ala toppitiɗo ala joguiɗo ha yetti ɗon ko caɗele guurano ɗon wadde laamu alnan ɗum hay ballal gotal ko noɗa a jarama no fewi wadde ko yaltitare tan wonno so gari so wiyama fedde alay sago fedde jogoto kayit fedde nde cosɗo nde ari nde mate on dañino kayit woni récépissé walla ala fedde ndi kayit récépissé kayit fedde nde ko sa nanmi Isidore Diallo ma haalane Mamadou Saydou Anne ko kañum toppino ɗum yo Allah yurmi ɗum fedde nde dañino haade dañde ni waɗino caɗele saabu caɗele ɗe woni ko heɓtinde nden fedde tawa ko fedde nde laamu anda ko yahata e saaha Senghor ko sahaji musɗi wonno hay Abdou Diouf en fof sahaji musɗi ɗum adno ha fedde nde wiyana fuuse ha laamoɗe lettre yo fedde nde fuuse ɗum ko hundeji musɗi wonno no feewi kono fedde nde kam dañino kayitaji muɗum e peeje noon waɗede yo natto fedde naggam o yo won tan ko fedde jangde ko fedde pinal laamu no rewi ndi en daɓɓatal yewta naɓaɗan kojje maɗe ɗi juutani kono kam fedde nde dañi kayit muɗum aw nane a haali fedde ɓamtoro Pulaar nden eɗen jiyatno duuɗe kewɗe ene wonno duuɗe kewɗe e ganduɗa hoore ma jiiɗe peŋɗe kewɗe ene wonno ɗeɗon peŋɗe ko fedde ɓamtoro Pulaar hol peeje waɗi ha ɗeɗon peŋɗe goodi eɗen jetta bandiraɓe men janggoynoɓe leyɗele aabeɓe yewdo Mamadou Diar en yalla yimaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna Abou Dembel Mbodjen Mika Diolen e woɓɓe tan mi haɓɓikino ɗo heewɓe yanoɓe leyɗele aabeɓe Égypte goni yimɓe softuɓe no feewi waɗanoɓe toon jewte Pulaar radio His janggoynoɓe ɓen ene jaa ko sembini ko watte ko ƴiƴam fedde nde ko nde Yerdore en garti ɗo 1980 fay 81 nde ɓe garti ɗo e leydi ndi Yerdore halfina jangde ko nden jangde nde ɓuri wurde Aboubacry Déme waɗa mawɗo fedde ɓamtore Pulaar oɗon yonta ko yonta goorɗo paŋɗe ɗe dari duɗe dari paŋɗe dari cate ngoodi ko nden fedde ɓamtore Pulaar dañi ƴiƴam kesam e semminde e hirjinde e yimɓe yarlitiɓe e on saha ko noon Bababou mbeɗa andi ɗum ko jiɗɗen namnade fedde ɓamtore Pulaar ko heewat so wiyama fedde nde alay saago nde woodi waɗi wonko ben peƴƴel yannore mayre woni pusgol fedde ɓamtore Pulaar ko kaalis rendini moon walla ko laamu wala ardade holɗum ko rendino moon ha pusgol ngol woodi bon aɗa namnomi ko jinmi namnede komi yiɗa haalde sababu nde fulɓe mbi irtude holɗum irtude ñiiri ɓuri irtude haal eyi kono ala ko haalotako woodi kono haaldotako eliman kala fedde yande ha mawni dañi doole e yiya waɗat caɗele gardi ɗum wotat caɗele intérêt ji goodat banggue dawgol natat hen ɗum e mbawa ɗum salade sababu nde ko hande men way noon fedde nde yiyan kadi ha mawni nde Aboubacry Déme ardi fedde nde ha fedde nde e saha mo mbimami o nde fuɗɗi dañde doole nde fuɗɗi dañde ngaalu seeɗa nde fuɗɗi andede ɗo hankkadi woni no waya joni ni yo waɗe mandaji naggam o gayni yo yimɓe jaa Congoye so yama hankkadi Congoye cate gari ɓe jiiɗa woppude ɓen mbiyana natan keptira doole ɗum ɗo woni ko jibini pooɗe duure ha fedde nde naati e yaltinde pistoleji hakkude mumen e yaltinde jasiji caggal événement yalla yimɓe murtuɗe en gari ɗo e nder leydi ndi tawi wonɓe ɗo ɓe gonde hen banggue goto banggue keddo ya e banggue muɗum banggue Yerdore en Aboubacry Déme en Mamadou Anne en banggue Sek Fadel en yo Allah yirma ɗum Mamadou Sokou Dia en murtuɗo en e Abdoul Malal Diop en e woɓɓe waɓe noon ko noon ɗum wano ɗum noon ko so fedde heewi doole tan Amadou Djibril Diallo en goni waga banggue ɓe goni to so fedde heewi doole waɗi jangguɓe yimɓe naati hen tan ɗum waɗata ñande foof waɗi ngaalu waɗi jangguɓe waɗi ngaalu hay so ngaalu he waɗi hankkadi jangguɓe go fof wawi ngabbude hen ha wona hunde won ngabbuɓe fedde nde ha woodi komo waɗata banggue laamu yehino ha andi nde ɗo fedde somi heeɓinde mboɗo wawi wadde naggam mboɗo wawi wadde naggam o mboɗo sirto tan Aboubacry Déme mo ganduɗa ɗon fedde nde on saaha ko tagal timmugal e fedde PAI ko hen woni noon fewi no fewi ko ɓoynoɗo hen no fewi nde o ardi fedde ɓamtore Pulaar e on saaha o dañi caɗele no fewi par ce que ko opposant donc laamu Abdou Diouf nen on saaha yane makko ha ɓurti ha
bandi ko en mbimo e woni be mbimo sa yi do de fedde ne watan cadele arta nata e PS hanti ben dum wontende no dango politique politique gilay dum ndo serte gilay Masmoudou Diop o no koy Mamadou Dia Dia Mamadou gilay événement mudum e Senghor kanko Mamadou Dia tan wonno o noddi Mamadou Dia wi dum vraiment mi yida accude miijo men to bange dawgol e aadiyankagal hakkunde men kono jaafoda fedde ne gardimi de mboɗon tampinire sababu nde fedde nde min komi ceerdiɗo laamu banda men mbi somi yiɗi walde fedde nde wasa fusede alay sago mi naata e parti mo laamu woni wadde ɗum caɗele gonɗe hen nde kalduta eyyi ko noon ɓe waɗi caɗele ɗum kanko rendo fulɓe waɗi noon rendo fof rendo fulɓe rendo fof wayrone eyyi huɗon puusu wadde honko mo jibini bon aɗa andi fedde nde nani ha kanko ha makko wonti ɗum fof haɗani caɗele ɗe ne gooda caɗele ɗe muusi caɗele ɗe eɗe gooda eɗe jaaha ha laamu dañi fartan e wiide hanganti yomin pus fedde ɓamtore pula ende fusi e san Abdou Diouf lettre winda ha gasi a laaɓi lettre so tawino ɗon mo jibo ka lomti o on signitude fedde nde fuse kono Allah ko joom baawɗe lettre o leeli arde ha ministre de l'intérieur gonno ɗo no itta jibo ka waɗa ministre d'état ministre de l'intérieur yalla yimo ɗum yafuɗum haɗum aljanna nde jibo ka yetti tabal ngal tawi ɗon lettre mo tawi courrier mo iɗi fatade signe iɗade fadde signinde ko yo fedde ɓamtore pula fusi koye laamu Abdou Diouf wonno laamu Abdou Diouf o ɗum jaaki mon fewi kanko jibo ka mboɗo mi meeɗi haalde sisede fedde ɓamtare leydi mbiyami yo leñolgo fof rendu ñaagano jibo ka e gurdam makko ko ti ko duwana mo sonano kanko tan no fedde nde fusama koye télé kalami nden tawi ɗum onki yo ɗum dañi haqqille makko o wawa signinde o wawa signinde ko gaddaɗo ko kesso kadi jibbo ka nden caggal Jean Collin wonde ministre d'état ministre de l'intérieur mbiyami ko ministre d'état de sabu nde ministre de l'intérieur ne heewi kono wonde ministre d'état ha gasa wonde kadi ministre de l'intérieur caggal Jean Collin ko jibo ka dañi ɗum donc omo jogui doole kadi Abdou Diouf ne yako e makko no feewi holno waɗi e dabba o waɗi ko yimɓe makko yo jaa e kamɓe foɗodiroɓe ɓe woni tendance Mamadou An en Yerdor Diallo en Aboubacar Demen eyyi e tendance Mamadou Soko en e Abdoul Malal en e woɗɓe waaɓe noon e Sek Fadil en yalla yaha huuɓe mayɓe e on banggue joni noon o wiɓe mi ari mi tawi lettre mo ponmi iɗade signinde ko fusde fedde ɓamtore pulaar min noon jibo ka o mbi kam o fawata ko e fusde wiyede mi signi fusde fedde fulɓe kono noon on balla tan son jaaɓi nden ɗon garon paamodiron mi yaha mi ñaago Abdou Diouf fedde wasa fusede son calima min mi démissionna mais mi jottako e sees ɗo mboɗo siifa kayde fusde fedde ɓamtore pulaar ko noon yalla yurmomo yaafo yalla yimo yaafanomal o waɗi ganduɗa nden woni o noddi hankanti yimɓe jeehi hen nodda ENEA nden bato o noddama tannal ɗiɗe fof jooɗima o waɗi kayit koyete ko kayit tawtaɓe foye de présence goto foof windi signe kamɓe fof ɓe mbaɗi ɓe ndendi consensus waɗama o fadani ha bato ngo gasi ɗon tan wi bifeɗo ƴetti kayit o haade ɓe ciñini o dogi o yetti holli Abdou Diouf o wi mi haalde mabɓe mi nande mabɓe ɓe paamodiri eɓe golla do caɗele ngala fedde nde no continue kono a jarama Abou Diop andi ko mi andi hanti waktu men mo dokkenɗen o gasi ha laaɓi caggal ganduɗa hoorema nden namdal battinigal tan wona mbayniku konngol ma mbayniku sa ɓeeti fedde ɓamtore pulaar hanki e hannde hol laamu ɓurgu rokkude fedde ɓamtore pulaar gueɗal mum e konngol mbayniku laamu wona hokkude fedde laamu hooremo hokkata laamu andan nde fedde no nafa ɗum gollonde e mum anda nde fedde nafnda e mum yiiɗa habde e muɗum ɗum mbawmi wiidema Senghor yo ɗemɗe ɗe keptine koye mum fuɗɗi heewi caɗele ɗum ko pelle ɗe fof Abdou Diouf nden ari woodi ko ɓeydi hen seeɗa woodi ko wallide seeɗa yo solo yaltina hunde seeɗa pula yo wanni yo wattuni yo wanni yo wattuni Abdoulaye Wade ari o waɗi académie de langue e ko nandi hen kono hakkude baɗal ngal e gollal ngal wonko woni ɗon ko caɗele ɗe ganduɗa wona caɗele seeɗa ala hen laamu wiyetengu nguɗo walliti ɗemɗe gendiji laamuji men jiiɗa ɗemɗe gendiji
laamuji men jiɗi ko balle ummotode ɗemɗe ngelliiji koye radio e télé kalanno laamuji men ɓe ngala ko wiyete ko volonté politique ɗemɗe ngelliiji yarlitaya to banggue dawgol no Rwanda en ni no Hausa en no Swahili en no mbaɗɗa ɗemɗe ni ɓe mbaɗani ɗum noon ha ɗo joni ko punti punoye woni hen mais gonga à 100% ala toon pelle men dande mumen laamuji ngana ko jinono feewi saabu fedde ɓamtara pulaar jooɗima ɗo ha nde fuɗɗi dañji buuɗi ɗiɗi sikomo Canada Oxfam mo grande Bretagne dañi projet mbawi dañde hunde puɗɗi dañde nellude jangguinoɓe ɗino te laamu ne jogui ɗo kalisi muɗum ha heewi ina golloo ɗum wadde ɗemɗe ɗe laamuji men kutorto ɗemɗe men kono jiiɗa ɗemɗe men koko ɗemɗe ɗe gaddata koɓe jiɗi a jarama ko pulawere koko faye daki koko heƴata e barme ɗum noon konngol ma bayni a konngol am bayni konngol am bayni ko ma musidɓe en dokku en ha ɗum kojamaji joyyi e widema nde fedde ɓamtata pulaar dañi on projet mo mbimami joni galle pulaar o ma ha hen wonde yo yimɓe jana jangguinoya ene jooɓe min mbiyanno ɗum kam ko koyɗol gurdam kam neɗɗo wawa yaade ha watte weede onon koye nden fedde ɓamtata pulaar rokka galle pulaar fedde ɓamtata pulaar hokkanoma galle guila central bopp moƴƴinani heɓta hokka biyeteɗo Buuya aaw yo Allah yirma ɗum no Buuya aaw no wuuri ko Buuya o ruttima ko ɓoyani ko inspecteur impôt domaine kanko ko juddu jeeri Buuya Sall ko Buuya Sall yimɓe jaafomi Buuya Sall jinnaɗo makko debbo ko ɗo e lebuji he jaamu tiiɗi no feewi kanko hokkunani toon heɓta o huttu kadi hokki en ɗo galle pulaar woni ɗo nde galle o mayete nde kalis maɗo cuuɗi ɗiɗi puɗɗiɗi ɗi caggal nde boowal ɓolal nde ko hen eɓɓo goo mulde deftere pulaar nde fedde ɓamtata pulaar jogui fuɗɗorde fuɗɗi yaltude tawi wona laamu waɗannoɗe ɗiɗi ko hen jobdi yimɓe ɗiɗo e wattude yoɓede Aliou Demba Mbaye mo Lugge nawa howa fonde e min Abou Diobo nawami guuriki kolliyaɓe woni jobdi nde jangguinowo pulaar yowata lew fo heɓa ujunaji sappo wana min kono milliard ni onon ɗiɗo goto fof ujunaji sappo temedde jeegom guitta hen wonde ene joñe heddo ujunaji jeenayyi temedde nayyi wadde nde ɗum fuɗɗi nde way min kono ko aljanna ni e dow inde fedde nde ha ko jokki hen ko jokki hen jokka hen élément ko taaɓe musɗe saabu ne jahanmi guuriki kolleyaɓe mboɗo yaade Aboubacar Déme yo Allah yirma ɗum nde min jettima guurikinaɓe mbiyata ko babiraɗo jangguinowo pulaar arino arde ɓinguel muɗum eyi kamɓe panno ko babiraɗo waɗani hirde jamma ene jangguiniɓe pulaar ne wiya ko ni haaldete e ko ni yarate ko ni watte eyyi wadde ɗum ko hunde mi kalno feewi nde o accimi warta nde ko miijoji goɗɗi gurnomi yimɓe kay kono ƴeewa wiyete cukalel jangguinol pulaar walla babiraɗo jangguinowo pulaar yo cukalel ngel e ko nandi hen ene wonno ɓe kayisi hande woɓɓe jokki hen wiyeteɓe Bocar Fall Guédé ari tawi min toon haadi jaari woɓɓe jokki hen ha hankanti IES naatti hen watti heblude yimɓe tan ina jokko ñande wonde mbawi wadde yewtere ha ɓuura yaaji ɗum sawoyi noon mbiɗa ko noon joni fedde pulaar no fedde nde fuɗɗino nde a haali en jii hande fedde ɓamtude pulaar est ce que ko takno fedde ɓamtude pulaar wonno ko rendi ɗon ko nden pandare on jii ɗum hande e ndeɗo fedde ɓamtude pulaar hande wonde nde hande nde fari silata ka ardini non voilà won jaani hen jiida ko hoolade ko haalata ɓuuri hoolade mo haaldata koye radio kalani hande o mi yinde tabital pulaago e fedde ɓamtata pulaar podirte nde kadi hande ɓuuri wadde kalis ko won hen ɓe ganduɗa min jahanno mun emin ñaago ɗumen yo mballu min e diilil gasoil emin ɗanno mbi min natata e caɗele pelle saabu ko musiba ɗum woni guerre mondial deuxiéme guerre mondial ngala hen koto min kalno ɗumen kan haala yo Allah yima yaafo Mamoudou Touré ancien ministre de l'économie et des finances Mamoudou Touré on goto jaɓatno lebbi tati foof itta ujunaji sappo hokka fedde ɓamtata pulaar jinmi wiide wona hay sowona on tan on koye e lamɓe jeeya won ministére uji wonnoɓe ɗon wiiɓe min hoto ŋabte kunde mon on kala haala yomin piiye hen kalis saabu adde musiba e aduna ko ɗemde rissi ko ɗemde won meɗɗo ardade IES garnoɗo IES emin kalde wimi maison familiale Guédé min pottonomo ɗo ummi guuri kolleyaɓe mbiɓe noon jogani jangguinde ɗum ɗo pulaar o wi kanko woppanam ɗum goppane men ɗum en ñaagaki Allah ɗum koko addata musiba min mbatta ɗum ayi wadde
caggal muɗum ceerno ba Allah hokki ɗum woni e woɗɓe gardi ha ISO golli ko ganduɗa e jangguinoɓe e jangoɓe e pular wittuɓe e pular nawa caggal leyɗele mbaɗoy docteur aji mumen mbaɗi licence mumen tawi koye pular ko noon wadde no mbiɗa ni tan caɗele keewi ala boɗo feewi wadde waktuji men guesi ha laaɓi nden wadde ko ndewi yewta waktuji men guesi ha laaɓi jaafo somi haali ko welani ɓe jaafo ngal demal udditangal ɓurɓe mi gandal ma ngar naata hen ɓurɓe mi wawde ma ngar naata hen ko donade maayoɓe yaaɓe ɓe nde yeroɗo Mamadou Dia wimin eɓe jangga pula wi nde ɗo haalde gande ma pula watta nokkude ngo ha ɓuuɓo weddo e hunde ko neɗɗo yooɓa min mbi wona gonga o wi nde ɗo haalde so nde wuurima Allah wurnude wadde mboɗo ƴewani Ibrahima Sall Dienan Tamba Aliou Demba Mbaye mo jangguinomi o nan toon haadi Dia en nana pep hande goto hen foof wonɗo woni ɗo dillata hen tawi ko ɗum woni sababu o salamu aleykum rahmatullah a jarama no feewi Bababou yewtere moon janggen pular hande ko Bababou jewtinɗen nawde ko fayre fedde ɓamtude pular noon wadde ha ñalawma paaɗo so gueɗo o ñaawi kadi ganduɗa hoorema garten e mbaddi gondi